nasti ha ton a yiyan waddanima kujeji banni a hosa suɓa je fottani maɗa. Masalan en fuɗɗa dow premier, nda je premier no woni, deuxiéme, troisiéme, quatriéme, nda no ɗum woni. A suɓan sei je fottani ma to a suɓi. Assalamu alaikum warahmatullah, barkatu on kofnama on gilanama hayru juruɗɗi. Barka min be ñalawmare jumɓare arandere nder lewru men, lewru sumaye. Allah jaɓanen ibadaji meɗen. Kadi mi yiɗi holla on sirriwa kesa je wangi nder whatsapp e bo keña on ɗum wangi. To kadi arandewol man ka ha waɗa mise à jour whatsapp maɗa. Ok, ta waɗi mise à jour whatsapp maɗa ni shikenan ɗo man ɗon waran ha téléphone maɗa. To ɗum ɗumeji on mi yiɗi mi holla on bandiraɓe. Aran ka en nastane nder whatsapp meɗen en dara no ɗum woni. Ok, to en nasti nder whatsapp meɗen on giyan babal waɗugo vocal ɗo ko joɗano kon, ko en andino kanɗum ɗon no verte. To nda mi wartiri ɗum dow bule ɗo on. To kadi to a yiɗi a wartira je ma ambo, to a nasti nder whatsapp maɗa sai a wara iya ha didi tati ha dow ha to ɗo wara nasta paramétre. To a nasti paramétre a wara iya ha alama chat ɗo waɗi bana message ɗo. Ok, to a nasti ha ton de ko en jokka video majum banda artu waɗan video ɗo j'aime, a ɓiɗana video ɗo like. Ok, to a ɓiɗan video man like, ta kesso ha latino abonai habdu abonu, nden to a aboni be amin ha hosa partage video man yahugo yeso. Ha les video ɗo a yiyan dow inde video man ɗo a iya ɗo ton, to a yi ɗo ton a yiyan ha miɗo windi ɗo on chaine meɗen je whatsapp. A clika ha dow lien majum yarete ha chaine nder whatsapp maɗa, yarete ha chaine amin sai a hosa abona, a yiyan ɗo waɗi suivre, a iya ɗo ton a abona inchallah. En continue video meɗen sai wara nasta ha default chat dem ha je deuxiéme ɗo. Ok, to a nasti ha ton a yiyan waddanima kujeji banni a hosa suɓa je fottani maɗa. Masalan en fuɗɗa dow premier, nda je premier no woni, deuxiéme, troisiéme, quatriéme, nda no ɗum woni. A suɓan sei je fottani ma to a suɓi je fottani ma, masalan bana ɗo fottanima sai a hosa iya ha dow ha ɗo ɗo. To a yi ha dow man ɗo ni shikenan ɗum joɗi e banni majum. To ɗiɗaɓum bo to a yiɗi a waɗa photo bana jam on giyan photo on mi wati, sai a wara iya ha ɗo haɗo waɗi wallpaper ha ɗo ɗo. To a yi dow ton ha jaune ɗo mi sappi mi tammi, to a yi ha ton sai a wara iya choose from gallery. To a suɓi nder gallery maɗa waddante photo ja banni. Masalan nda mi suɓi photo lam jeyngol ɗo, ma bo mi suɓa gonngol fere. Ok, nda mi suɓi photo lam jeyngol ɗo, sai ta suɓi photo ma je yiɗi a waɗa ha ton sai a wara mema ha ɗo a ɓustana photo man to a yiɗi laɓugo dedei ni waɗaniyam, sai a hosa iya ha dow enregistrement. Ok, c'est bon, ɗum joɗi banni. To a lori nder whatsapp maɗa a tawan ɗum joɗi. Masalan nda en ɗo nder whatsapp meɗen on giyan nda photo go ha ɗo. To bana ɗo ɗo en loro ɓawo ha to majum en nasta ha paramétre ha pellel nane go. To en lori ha ton a yiyan pellel waɗugo vocal jam ɗo ɗum ɗon verte. Ok, sai a nasta ha couleur ɗo a wara suɓa je a yiɗi. Jam ɗon no bleu ko. Ok, en sanja en wartira bana rouge je ɗo ɗo, sin hosa en enregistra ha dow e memi ha dow ɗo. To en nasti ha nder whatsapp meɗen a yiyan nda ɗum warti rouge, pellel waɗugo vocal warti rouge. Ok, ok, sai en lora ɓawo min mi wartiran dow je am dow je bleu ɓuri fottango am banni. Sai en lora en wara en nasta ha ton wara en suɓa couleur je mi yiɗi. Min mi wi mi yiɗi je bleu. Ok, mi suɓi je bleu en hosa en enregistra en giya bleu man mi suɓai je woni no ha ton no je premier inchallah. En fonda ha waɗango goɗɗo goto bana vocal en giya. Ok, en fonda waɗugo vocal en giya assalam. To nda en gadi salam a yi ne holli tikiyel majum ɗo holli o ɗo yotti jawmiju amma o larai. To en jaha en dara nda ɗum ɗo yotti en reponda. En kam ni en winda ko en windi fu tan. Ok, to heɗiti ɗo hollatama wartan bleu ko verte banni ngam a arti a suɓiran ɗo hunde ɗo. To yehi no premier ɗo hollete blanc amma blanc man laaɓai, amma to o laari wartan blanc man ɗo laaɓi banni inchallah. Mi tami on paami dedei videowol majum mi yiɗa ngol juuta inchallah. To on paamai foti on ƴamto hedi les commentaire on ƴama min hosa min waɗa video majum inchallah. Ta hejjutu waɗan video ɗo j'aime, waɗan video ɗo like, on partage video ɗo yahugo yeso. Useni, assalamu alaikum.